Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbadiɗiraɓe daroɓe suudu DBS on jaɓɓama ha wakkatire hetande gam hokkugon kubaruji be fulfulde yelamon fu moɗon on ɗo suti ndiɗo mbadi dow jaam hande mawbare jeego lewru tatapru ha hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati kubarol meɗen aranol en daran ɓawo dede hande ha dede ko waɗa ha nder ko larani laamu lesdi Cameroun jagorɓe ɓesdama e nonnon woɓɓe bo waylama ha kuuɗeji mumen kadi ɗo majum woni dow inore jagorɗo lesdi ndin horejo mari Paul Biya hawtade e horejo jagorɓe wato lesdi ndin ɗon e horejo lesdi ndin wiyeteɗo Paul Biya ɗum waɗi hande ko wiyete hande waylago yakeji kuuɗe wato ɓen wato ministaɓe wato jagorɓe wonɓe ha nder lesdi Cameroun ɗo majum ministaɓe ɗiɗo ɓesdama ha dede ko wiyete kuuɗe muɗum ɓen majum hettiniraɓe wato het lesɗe wato ɗiɗorje wato wiyeteɗe leddi Boya be leddi wato Bamenda kadi ha dede ko ɗo wiye ha nokkure ndeɗo ɗon ɗum waɗi wato minista en 52 on jotta woni ha hande laamu wato Paul Biya kadi dawla majum no ɗo soggira ha nder lesdi Cameroun be hande baylal ngal ɓe gayli hande dede ɓen ɗon huwoɓe ha nokkuje ɗeɗo ɗo kadi ɗum holli wato tinare ha kadi yakeji waylaki dede jihaji ɗin ɗon hakkude Cameroun wato leddi wato Cameroun anglophone e Cameroun francophone bana no wirete kadi amma be majum fu hawtade be ko nandi be banni gam heɓugo de'ende e ɗoftugo lesdi Cameroun ha ko tammi wargo hawtade be cuɓi tammiɗi wargo dede no wi'a ha faynen ɗo tokkitini ɗereji meɗen ɗo majum ko larani wato hande ko waɗa ha nder wato hirna lesdi Cameroun hawtade be wato debbo tiniɗo wato jo'inaɗo ha hande ko wiyete laamu elekam gam larugo hande dede yakeji suɓo ha hirna majum daren ma ha ko larani dede laamu elekam ɗum waɗi hande dede ko watta wato waylande ha nokkure nden ɗon kadi elekam waɗi hande dede yakeji muɗum ha ko larani wato suɓande hawtade be wato on déléguéjo wato ardaniɗo hirna lesdi Cameroun kadi ɗum debbo tiniɗo watama ha korwal ngal ɗon ɓeɗo yela wato on ɗon o tammi wato waɗgo hande dede yakeji soggorɗi wato dede yakeji elekam ha wato jiha hirna lesdi Cameroun bana no wira kadi hawtade be hokkego tinayere e nonnon waɗanego hande suudu ndun ɗon ndu elekam ha jiha kan ɗon ɓeɗo tamma ɗum tammi soggugo hande ko larani yakeji elekam dede no hani hawtade be ɓen tawaɓe ha nokkure nden ha fahinta en ɗo tokkitini ɗereji meɗen ɗo majum jumɓare wato lattakeno hande ko en wiyata wato ɓe gaɗi wato hande maɓɓititi wato eltugo wato ɓiɓɓe ha wato lesdi Cameroun ɗo majum ha nder jiha Bertois ɗum waɗi ɗo majum hawtade be taweki wato ministrejo wato sukkiɗo ha jagorgal wato ardanigal wato yakeji ndenka ha nder lesdi Cameroun ɗaren ma ɗum waɗi hande tinayere ha nder lesdi Bertois ɗo majum hawtade be ɗuɗɓe tawaɓe ha nokkure ndeɗo ɗo gam hosugo wato ɓenɓe ɓe tammi waɗugo ha ko wiyete wato Bertois ɗo majum ɓe hoosi wato ɓiɓɓe wato tammi ɓe hollugo wato dede no ɓe aynirta wato hande yakeji ɓen ɗon ɓiɓɓe kadi ɗo majum ko wiyete 27 wato lewru nduɗo ɗo ɗum waɗi wato ɓiɓɓe ɗuɗɓe yalɗiri hawtade be wato on wiyeteɗo e wato jagorgal ngal ɗon ngal minat wato be on wiyeteɗo wato hoore jagorgal ngal kadi taweki be wato gouverneur jo wato mo hoore wato lesdi este ɓen ɓiɓɓe ɓe hollama kuje ɗuɗɗum masinta ha dede ko ɓe ɗumannata kadi kanko Narcisse Muele oɗo wi'a dede hande ko ɓe holli ɓiɓɓe ɓen ɗon gam ɗum andi wato ko watta himɓe temeɗɗe ma ujuneje ɗo wara wato he nder jiha lesdi Bertois gam doggugo wato kono ha lesɗe wato keddiɗɗiraje kadi gam majum oɗo tamma be dede ko ɓe kolli nokkure ndeɗo ɗo minat waɗi kugal muɗum gam man ɓen ɓiɓɓe ɓe tammi wato hisnugo ɗuɗɓe ha ko larani jiha leddi Funa Cameroun ha fayne ɗo tokkitini ɗereji meɗen dow majum ko larani wato hande suudu suɓol andama suudu suɓol wato ha lesdi Cameroun ɓe maɓɓiti wato daga nyande jumɓare kamɓe man bo kadi hawtade be tinare wato Kavayege Jibril e ko nandi e mako daren ma no ɗum saliri nder berniol Yaoundé ha nokkure wiyetende Ngokkele ɗo man ko anda wato ɓe joɗi jonde tilimde ha jonde nde maɓɓitirte wato ko wiyete ɓarte wato hako larani suudu sarwotiral wato ndu wato tumbi ndu kadi ndun ɗon hawtade be ɗuɗɓe tawaɓe ha nokkure ndeɗo ɗo ɓe gaɗi wato maɓɓitol man ɓe gokkiti wato hande dede on ɓurɗuɗo wato duuɓi ha nokkure ndeɗo ɗo kadi ɓawo ɗon ɓe dari wato ko watta jisde gam siftirgo wato on députéjo wato sarwotoɗo mo UDC o maynoɗo wiyeteɗo Mariam
kadi on majum ɗum waɗi ɓaawo jisde majum ɗum hokki kuuɗe ɗuɗɗe masinta ha ko larani dede no ɓe tawi huwirgo ha hitande ndeɗo ɗo kadi ɗum soggorde majum haw kavaye jibril e ɗuɗɓe tawaɓe ha nokkure ndeɗo ɗo ɓeɗo tamma ɗum tammi yahugo dede no hani ha ko larani parte wato sarwotiral lesdi Cameroon. Ha fayne ndu tokkitini ɗereji meɗen ɗo majum en andi ha ko wiyete yakeji rewɓe ɗum ɗo sappi hande nyalawɗe rewɓe ɗo wara nder wato 7 lewru tatapru nduɗo ɗon kadi ngam majum DBS TV sakkini giɗɗe muɗum ngam yigo wato rewɓe tiniɓe ɗo majum en jahiran wato het nokkure tilimde ngam larugo ɓenɗon rewɓe tilimɓe nder lesdi meɗen taren maɓe ngol ɗo ɗerewol.